Amadou. Amadou. Dare gay. Jananno neɗɗo o boni ko mbere ngaaɓi ɗum. Ahan, ko téléphone o ɗumno debbo o. Ceerno. Mbaɗon ceeli? Ari. Alhamdulillah. Machallah. Borom galle o noddi ɗo, wi yo mbaɗ feere. Ɗum kadi no arana kaalis makko, julde yonti. Ko jiɗɗo heɓde jawdi makko. Jooni noon, oɗon nganndi kanko ko neɗɗo, wonaa neɗɗo belɗo, ko neɗɗo mettuɗo wondude. Neɗɗo noon o wonta e galle jananɗo, mi yaara tooñde. So sahaa o yonti, ndenndinen kaalis men. Oɗo neɗɗo mo ngonduɗen ɗo, mi yiɗaa rewde innde makko. Oɗon nganndi mo ni. O pullo mon mettuɗo ƴiiƴam o, so ari yimɓe kaalda. Onon ne, so on so ari, mami haalde makko. Ndenndinen jawdi makko, nde o wii ɗo pet, o wii so ari ko betto. Nde o betti en fof taw enen ne eɗen mbetti kaalis meɗen, eɗen lelni, eɗen jooɗi heen. So ari totten mo. On paami? Ah, min kam wonaa ɗum woni affaire. Parce que min o sahaa ɗo liggeyaaji fof ko ndari bisimilla, alaa fof ko yehi. Wiyen ɗo telleur mo yaawi. Mbaɗen feere totten mo kaalis makko, o heɓa jawdi makko, min ko ɗum mbawmi, mi anndaa noon, mi yiɗaa noon. Wonaa ɗum woni problème. Jooni noon ko janngo renndinte, min mi alaa haala, ko janngo tan renndinte. Ceerno, wonaa ɗum. Yo, aɗa anndi business aji haydara yahaani, haydara marsaani. Te lewru yaawi maayde, lewru junni tan maayi, ɗum yaawi. Na ɗum problème o. Min kala ɗo ko fof mum mi miijano keɓrumi kaalis. Ɗo jooni téléphone o ni ko boni, o sahaa ɗo jooni ni mum ɗo caɗeele mawɗe. Ah, oɗon nganndi ko sukaaɓe tokos, on koraani. Ƴeewe to liƴi ɗon, so ngujjan ngujje, kono kaalis mo kay kanko heɓat ɗum. Ay, hay ñamde nde muusi. Ko angal miijuuji ɗi rek. Ah, min kam saɗa waawi njoɓa, saɗa waawi tan njoɓa, gasi ɗo ko enen ngonndi ɗo, yoɓ, enen fof en gootum. Mi watta carte d'identité am ɗum ɗo, no wiyetee kadi, mi waɗa ɗum garanti hooram. Taw mbiyono ɗon njaltinon to cikkan. Ah, carte d'identité ma nan toon? Carte d'identité am nan toon. Iya, ngay bari, kay wonde yoɓ tan. Jooni kay yoɓ tan. Mbiɗen ko enen fof jooni kay gosi ɓeydi wonde carte d'identité mo non toon. Enen kay toon keddi no mbayno wonde mo bottaari. Min mbayno wonde mo bottaari. An kay jooni mbayno wonde mo bottaari. An kay ɗum wala problème jooni kay. An kay jam. Ngal ala problème, min kay mi sikkono hay dara ala, garanti ma, garanti ma ala toon, hay dara ala naamo toon. Janngo, janngo ndendinon kaalis o, njehen jawtu heen, ndendinon ɗo, ndendinon ɗo, onon nganndi. Renndindu ko jogii. Minen kay jooni, min ngalaa sa min kay jooni o wiyata ko. Ɗo jogi ɓaade kay ko aan haaldata, an haaldata. Nen toon. Ɗum ko problème. Minen kay o sahaa ko faaro museni. Amadou keɗen en darsu. Ko darsu min payi. O sahaa wonnude ɗum jooni ayi. Salamu aleykum. Onon kam, e ko coow woni kam onon? Dar minen min njaha. Maaleykum salam, Bulo. Eyi, aleykum salam kay, min kay woni ko min dabar galle to tan, tolni kam, nana tawi oɗon mbawi tolni goɗɗo e ngesa. Ngorñoɗa e haala direct. A fada ka ay ɗo kalanɗa. Eyi, ko gallo kay, enen ndenndi ɗum kay. Mbeɗa heen jogii pele. Haala ka, hay haala ka. Ñiɓo ɗo, ñiɓo ɗo. Ko ñiɓto ko min wona, ala ko wona compte de kaw, yaafna kam. Ala ko min laynanmo tan. Eyi, min wona compte. Oho. E ko woni problème o? Borom galle o wi kaalis mum yo totte. Ni foti, mi alaa e haala. Ay min, balle kam to darde. Ay, ngumi ɗo kasi jananno ko wonde ko heeli, ɗum poɗɗo fewne. Ɗum noon onon, onon heen. Min mi yehi. Ala ko dar kay muñnan. Ala min kay mi yehi. Ko boni. Ko yo Allah, eyi, yo Allah, ko garanti, minen min haja. Ah, yo Allah wallu, yo Allah wallu, yo Allah wallu. Eyi, ko an mi, mi nana ke layɗa ko de, kay min laydane kurkali, bon, muñnan seeɗa, wat cartable am nder poche. E ko mbiɗa? Aɗa anndi aan kam e meeɗa hawrude hay ñalawma gooto ka kiriya. Ɗum kam feera won, ɗum kay to feerta won kay. Enen kay mbelɗen tan enen ɗiɗi, ɗum kay feerta won. Eyi, e ko woni problème mo? Hol garamo? Kalan mami. Oho. Jooni kaalisam mo ngujjunɗa o mi yaafimaama. Kono ɗum ɗo kam ko luwaas galle, hankadin joom galle wiya ndenndin kaalis mum dokken mo. Ko ɗum mbimi mbaɗan feere ndenndi noon, yimɓe ndenndina totta mo kaalis makko. Ala ka ɗum kam waawa jooni. Police arata ɗo. Ala ko ɗum kam waawa jooni. Ɗum wona jooni, wona. Ala ka ɗum kam layanan ma ɗum tan jooni jooni, ngannda ɗum so a yehi joom galle, joom wuro, layana ɗum ɗum ɗo. Min kam o saha kam ɗo to ngoni. Mboɗi, ko caay ka, hay sa ko junni tiki ndiki ko samata. Laynimo noon. Hay sa kam way muñal seeɗa. Oho, haɓi yaay naam ɗi seeɗa kam. Wama ɗum toon, kono ni en kam, o en moma mo tubaab o wiyata. Oɗo moma, e Yalla kam ni kay Allah mo seedi hay ndika ko jogaaki. Sa kam ɗon ya wawi hokku baɗɗo seeɗa no. Onon kon mbettat kam malla? Onon ɓe ngala an mbiya ala an kam. Ko kay an poɗɗa ko artirde ɓe. E ko hono heen? Hama artirde hon? Ay, min, ay, mi ronde e caɗeele am aduna ha pare min, mboɗo goyo in way, caɗeele aduna koye ma kaɗata, an ñande fof on nder caɗeele, parce que a wona neɗɗo belɗo. Eyi, ko, eyi, ɗum kam Allah waɗ ɗum e yam. No, ni no mbaɗa ni tan mbawi. Enen ɗin mbawi yaade noon, ko ɗum waɗi. Eyi, ko ɗum 6 et 9 tan. Ko jiɗmi layandema ko mbima. O en bannge kam hay ndi komi jogaaki ɗo oɗo moment. Ndi ko kam, sa kam wawi muñan ɗo e lebbi seeɗa. Mbaɗma ɗum wawa totti luwaas o. Tawi ɗum wawani won noon. Ƴeewen tan situation hono jogori yaade tan. Kono nganndimi kam oɗo moment kam ndi ko ala. Son joɓani tan kam uddat galle o. Homo hen? Ko heddi homo uddat galle o? Min uddata galle o. Ah. An uddat galle o. Mbaɗa ɗo ngo yeeso an ɗon peewle. Ndikka ka uddata ɗo. Eyi, ɗum kam ngannda ɗum. Laynanmo tan. Hay ndikka ka uddata ko ɗo. A ko luwaas kay wona noon tan ngara tan mbiya mi uddi mi yalti. An so kaalis haala tan ɗaɗi ma daro. Oho, ka ɗum memɗa, ka memɗa. Par ce que way kono endam am tan sa ɗum memi tan a memi kam min pour. An jawdi ma a ñaamata, a yarata, a nanngiri heen, sa maayi hol dono ɗum? Homo he? Jawdi ma. Homo ronat ɗum? Ala ko ɗum kay min mbeɗa ɗum andi foti ɗum ron. Hami yetto on situation o taw. Yettaki ɗon taw kono kam ndi, jiɗmami layan ko. Ndi ko finan ɗo taw ko saka ñal. Ka mawɗo, mi yiɗa mbadda. Ay, oho, ɗum kam ko ɗum Allah waɗi ɗum ko mawɗo, oho. Kono kam annen ya andu kam nen. Ha? Ka kurka foti tottude mawɗo ma respect. Par ce que gila nden ha joni enen ɗin ronkanama tan yen mbano tan no ɓuura e kosam. Eyi, min ko jam, min ko jam jiilimi. Ala ko an kaka jiilaki jam, par ce que ni ngara koye programmation men, ɗa wiyete ko programmation, ɗum garɗa e wadde. Ay, laynamo noon. Tawi ka nula, mbaɗata ɗon gadduɗo ɗo information ni, ya yahata o joom wuuro mbiya ɗum. Oumar Pullo wima ɗon kam oɗo mama kam woni ɗo. Ndigga ko finani sakda. So, aɗa yoɓa walla a yoɓani? Ɗum yimmi namdade. Ala an, ko an jeeyi luwaas walla ko an jeeyi cuuɗi, an, walla ko an totno kam suudu, walla an arnoɗo mbiɗa kam an suudu ko ni wala, walla ko suudu ko ɗum 4000, 5000. Yaa kam noon ɗam joom wuuro ha paari mi wawa layde e mum, an wawa layde e ma. Oho, par ce que aɗa ka kaani min comme poobar. E mbawa won. Oho. Ɗum tan jinmi layandema, sa yiɗi no. Gonen e jam. Bisimilla, ya wat ko mbimami ko. Tawi ɗum wawa no. Aywa. Ar hoccu bagage ma waɗi. Homo he? Ɗo. Allah seedi muuso yaltani ɗo. Hoccu bagage ma. Allah mbima, Ceerno Mamma. Ya wi yawani holko yawa leelani mbiyan noon. Allah seedi ndikka memta. Ƴeew. Darno, a dartan, a dan layen ma. Wadde ha, Allah seedi mbima, ƴeew, had ma andu tan min koye gorko walla wonani gorko. Pour que yewta ko, Allah seedi yoɗo koyngol ma, yew, nde suudan fu ndaara. Wallahi, yow, yow. Ndikka komi yoɓani, o en mbimami, an, wona an toti kam suudu an, e ko nani sa an, on. Te ko nan, Allah, ƴeew, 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 Allah seedi, mi, ay, ƴeew, ƴeew, Mamadou, hey, hon ma tooñam, hon ma irtam Mamadou, hon ma irtam koye mbir moɗi Allah, nelal muɗum, an suba Allah fof, an ɗo, an kam addani Iblis. Mamadou, komi tambude bone ma, Mamadou, sabi Allah, Mamadou, yurmomi, jaafam. Ay, hannde jour nam nani welani, nayi jahani, baali nigga ko jarani. Artu ɗo kadi taw maɗa an ka caay bana ɗon zip machine. A mbiɗa ko hokkata kam jam. Mamadou, an ɗo on programme, haɗum mari. Oy, suudu luwaas wona an tottim. Joom luwaas o hono wiyatno boom. Ka o, mi a yeji, a jaggata ina mum boom sababu ni oy Iblis kadi yesa. Eyi, so woni tiri a waɗa ko an andata ɗum. Oy tot kam suudu ndu. So ari minen mamin laydu. Eyi, tawi noon ka ɗum jeeɗi boone Mamadou, muñnam seeɗa tan. Muñnam seeɗa, joni a. Min kam ɗo suudu ɗo woɗɗani. Ih, koye ko pullo, yo Allah dandu yimɓe e bone oɗo. Muñnam seeɗa tan. Wala hawla wala quwwata.